mi maaliya kanko waaji o haalanno dey o wiya ɓe gottota ɓe joɓata o yaa qawmi maaliya mon yimɓe maaliya adu'ukum holko heeɓimi mboɗo nodda on ilan najati fewde daɗal wotadu unani onon oɗon noddami ilan naari fewde jeygol holko woni sababu sabu tadu unani oɗon noddami woni sababu noddude neɗɗo fewde jeygol woni sababu ɗum ko tadu unani oɗon noddami li akfura billahi yomi ar mi yedda Allah o ushrika bihi mi rendinayi Allah ma laysa li bihi ilmun ko alanaka e mum ganda min mboɗo nodda on yo garda ɗon o noddami ar mi naata jeygol wa anano min adu'ukum mboɗo nodda on ilal azizi fewde polɗo alghafferi jafotoɗo la jarama ko gonga annama tad'unani ilayhi ko ganoddo annama no nden hunde tad'unani ne nodda ton mi ilayhi fewde mum yomi rew ɗum de laysa lahu da'watun alana ɗum jabagol somi noddama fi dunia aduna somi noddi ɗum aduna ala ko wawi jabade ni wala fil akhirati alana kam kadi aywa noddani kadi jabogol kadi lakara kadi somi noddi ɗum to ala ko nafatani wa annama raddana duttogol ruttorde amen noon walla ruttorde men enen ilallahi ko fewde Allah wa annal musrifina ay hefereɓe hum kañumen ashabun nari goni yimɓe jeygol fasatadkuruna mo on gandoy ciftoron so on jii lepte ɗe ma a ɓuuɗuɗo kom ko kalantumi on ko o fof wiɗumin nomi boyli a fiya amri e fiya ko am ilallahi fewde Allah inna allaha Allah noon basirun ko jiyawo bil ibadi e jiyaɓe qala dhalika o haali ngol ɗo kongo ko lammata wa'aduhu nde ɓe podanimo ɓe cappimo bimo khalafatihi dinihim sabu woppudemo diine maɓɓe ɓe mbiya woppi diine mamin nawe ce ya ha malam amin bare on saha noon fa farra hariban o dogi mathalan ilal jabali fewde hayre wotere fa arsala fir'auna nili khalfahu caggal mo ko alfan ujunere neɗɗo yo jaaya li yaqtuluhu pour mbaramo fa wajaduhu yusalli ɓe tawi omo juula filwa anani ɓe tawi omo juula e hayre he wol wuhusu sufufan fonƴina mbaɗi sappeji hawlahu sara makko nde ɓe jetti tan fa akalati shiba'u ba'duhum woodi hen ɓe baroɗe ɗe ñaami ɓe tawnoɓe ɗon baroɗe ɓe gardi fir'auna yo ujunere ne ɗabbomo ɓe tawimo ladde omo juula baroɗe ne taarimo nde ɓe jetti nde baroɗe woodi hen ɓe ñaami woodi hen ɓe ñaami woodi heddiɓe ɗum waraja ba'duhum heddiɓe dutti haariban enen dogi jetti fir'auna ni no wayi on mbarimo Allah ɓe mbi ala ɓe jaami ɓe baroɗe ñaami ɗum min dogi min garti on saha fa qatalahu fir'aun artunoɓe kadi fir'auna waɗi ɗumen kam fof ɓe mayi woni noon wo ufawwidu min mi boyli fiya ko am ilallahi fewde Allah inna allaha basirun bil ibadi Allah non ko jiyawo jiya ɗum o waqahu llahu nde o haalingol konngol Allah dandimo sayyi'ati bonandeji ma makaru keɓe pewjannoma wa haqa jippi bi ali fir'auna yimɓe fir'auna su'ul azabi bonɗum lefte anani dey on sahaɓe jooli heddinoɓe ɓe caggal ɗum annaru jeygol kadi yu'raduna alayha eɓe garde hen ewa guduwan subaka wa asiyana kikiɗe wiyama ruhuji maɓɓe kamɓe hefereɓe kefere so maayi ruhu mum subaka fof anani dey masalan nawete jeygol ha yurno hen wamma jeygol ngol yana hen rutto kadi ha darga daro wiyama arwahul kuffari fi jawfi tayrin sudin wiyama ruhuji hefereɓe koye pulki diwe ɓaleje tagdu ala jahannama ɗe gorata koye jahannama subaka wata ruhuɗe kirde kadi ɗe kirdo hen kulle yawmin marratayni kala lawol eɗe gara ɗon laabi ɗiɗi subaka ɗe gara jahannama kikiɗe ɗe gara jahannama ɗum woni yu'raduna alayha غدوا واسيا الله أكبر ويوم تقوم الساعة يلوم درنga dari noon wiye udkhulu naate ala fir'auna min yimɓe fir'auna naate aywa masalan ashad al adabi ko wuri sattude ledde naate ledde jahannama wadhkur siftar id yatahajjuna kuma nde ɓe beñodiri aywa ñalamo beñodiri kamɓe hefreɓe finnari e nder jeygol fa yaqulu du'afa uloɓe ɓe mbiyana lilladina stakbaru wonande ɓen mawnikininoɓe ɓe mbi innano minen kunna lakum minen wonande on taba an ko min rawannoɓe koye mon min ndewnode he joni noon en naati jeygol fa hal antum muhnuna wonko mbawɗon nafde anna ga amen nasiban gueɗal oɗon mbawi duñande min gueɗal e lefte he seeɗa min annaare jeygol qala alladina stakbaru mawnikininoɓe rubannoɓe yo gon huuɗaɓe ɓe mbiya innana minen kullun minen e mon fof kay fiha e jeygol he enen fof ko goto inna allaha sabu Allah gada hakama o ñaami baynal ibadi hakkude jiyaɓe o nani julɓeɓe aljanna enen naaten jeygol وقال الذين في النار
wonɓe jeygol ɓe ɓe mbiyana li hadanati jahannama wonande gardowo jeygol o woni jogiiɗo coktirde jahannama o fayba ɓe gona wiide maleykaji gonɗi toon ɗi kamɓe natɓe jeygol ɓe ɓe gona e haalde maleykaji gonɗi e jahannama ɗi ɓe mbiya ɗumen udu rabbukum nodde jommon yo haffif anna yo hoytinen min yawman ñalawma goto tan min al adabe e latta hay soko ñalawma goto min naña feeto min pofto min maayi min maayi de min maayi balle min de gona e wiide noon qaalu maleykaji cokoji jahannama ɗi ta hakkuman noon saabu jalkidde ɓen mbiya ɓe awalam taku te'tikum beela laatanokine addanno emon rusulukum nelaɓe mon bil bayinati hujjaji ɓanguɗi beele ɓe gaddano en hujjaji laaɓe qaalu kamɓe hefreɓe ɓe jaaboɓe mbi bala aha kay ɓe gaddanino min kay kono min jeddi qaalu maleykaji ɗi mbiya ɓe tawde ɓe gaddi kay fadu nodde minen min tefanta kefer qala taala allah wama du'aul kafirin wonani noddugol kefero e allah illa fi dalalin so wana ko majjere sabu ala ko nafata inna min allah nansuru minen goni walloɓe rusulana nelaɓe men walladina amanu e ɓen ɓe ganda ko julɓe minen goni walloɓe ɓe fil hayati dunya e gurnam aduna wa yawma yaqumul ashadu ñalawmo seeɗe ɗiɗi ndari maleykaji ne ceedano nelaɓe jettini ene ceedo e hefere ɓe penni yawma la yanfa'u zalimina on ñalawma de nafata toon ɓe ma'adiratuhum gantumen hay so ɓe gantinino ɓe jaɓe nafataɓe wala humul la'natu ene wadi ɓe fuddi wala hum ne waɗi su'uddari bonde masalan galle tawde ko lefte cettude wonata allah wi wala gar ko gonga atayna Musa min gaddinino Musa alhuda masalan peewal eyɓe ko woni sababu peewal noon ko tawreta e mu'jizatuji ko awratana min dontini bani israila caggal Musa alkitaba deftere nde huɗan kende fewnore wa zikra ko ne janto wolli ulil albabi wonande jomiraɓe haqqillaji anani fasbir muñ an muhammadu inna wa'dallahi ay fodore allah e wallude jiyaɓe haqqun ko gon anani de anta wa man ittaba'aka minhum an e kala mabbe dewdo e ma wastaghfir li dhanbika imsino bakkan ma an ne laado allah li yastanna bika belade nyemtine be yimbe be kadi kanymen nyemtinma anani on dum woni non hadal amru ta'limul ummati dhalika ko andinde leñol gol dum don sa wadi ko boni ya imsino fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min az-zunubi jami'an ne laado ko denade e bakkatuji sagaira wa kabaira dendangal bakkatuji mawde tokosi fo ko jeenado qabla nubuwati wa ba'daha baadinde o wonata annabi ala ko wadi tagal annaba ko haaltake ndeke wadde so ne laado wi'am yo imsino wana kanyum wi'ano ko enen ndeke ko enen biya wa hada tasrifun li hadhihi al-ummati al-muhammadiyya ko dum do ko teddinde leñol ne laado Allah sallallahu alaihi wa azizun alayhi ma anitum anan ko teddinde leñol ne laado faqat tasharrafat bi umurin leñol ne laado gol teddiri sabu al-haliji minha aywa annani de anna nabiyaha ma'murun bil istighfar laha aywa en jaa e teddugol leñol ne laado Allah teddugal mudum annababe makko annabi leñol gol aywa yamirama yo imsinano leñol gol wa minha salatullahi wa malaikatu alayha ene hen kadi yurmede Allah ene duwono leñol ne laado Allah malaikaji Allah ene duwono leñol ne laado wa ghayru zalika dum do leñol gol rakama nde do majje Allahu akbar Allah wattene leñol makko wani noon anani liyastanna bika beele aɗa ñemtine wa sabbihi juul bihamdi rabbika yettode jooɓe bil asiyi subaka caggal nangue hoore juul woni tout subara won ibkari e kikiɗɗeji woni subaka ndo won ibkari subaka law eywa masalan subakaji law juula to woni inna alladhina yujadiluna ɓen ɓe enen beñodira fi ayatillahi qur'an allah be ghayri sulɗanin tawa dalil ala atahum garɗo e mabɓe in fi sudurihim wonani e becce mabɓe illa kibrun so wona ko mawnikinare e ɗaminade nde tawata e ma an nelaɗo Allah eɓe ɗamino ma hum bi balighihi ko ganduɗa ɓe keɓata ɗum eɓe ɗamino ɗum e ma eɓe ɗamino keɓe keɓata ɗum e ma ɓe ɗaminto ko towtude e dow ma ɗum noon ma hum bi balighihi wonani kamɓe eɓe jogori hebde ɗum e keɓata ɗum noon fasta'iz moolo worode mabɓe billahi Allah innahu Allah huwa as-sami'u kañum woni nanowo konguɗi mabɓe al-basiru jiyowo alhaaliji mabɓe wa nazala fi munkiril ba'si aya qur'ana o jippi ko yeddunoɓe ummital mbi ummital wawa wonde Allah wi bela khalqus samawati wal ardi taggol asaman taggol leydi e fuɗɗude alamo ñimtin akbaru ɓuri mawnude min khalqin nasi e tagge yimɓe fuɗɗude asaman kay ɓuri sattude e tagge neɗɗo walakinna akthara an-nasi koni ko heewe heefereɓe la ya'lamuna ganda ɗum wa hum kal a'ma ɓe
bay kono gumɓeni wa man ya'lamu ay kal basir ganduɗo darga daro non ko jiyo wona ɗum tagi Allah wi ma yastawi al a'ma fotodirani gumɗo kay wal basir jiyo walladina amanu e ɓen ɓe ganda enen gumɗini Allah wa amilu salihati enen golli golle moƴƴe ɓen ne potodirani walal musi e bonnuɗo neɗɗo mo gollani ko moƴƴi e gollude ko moƴƴi ko foti ɓe potani galilan famɗima ha woro yatazakkaruna kaɓe mbaccoto inna sa'ata darga noon ta atiyatun koko arata la rayba fiha sikki ala e mum darga koko arata sikki ala walakinna akthara an-nasi ay ko heewe yimɓe noon la yu'minuna gona gonɗinɓe darga wa qala rabbukum jommon wi ud'uni nodde kam astajib lakum minoto on nodde kam so on dewi kam mi barjita on so on noddi kam minoto on inna alladhina yastakbiruna ɓen ganda ɓe ene mawni kino an ibadati garewdemi sayadkhuluna ɓen maɓe nar jahannama jeygol wiyeteni sayadkhuluna jahannama maɓe nar jeygol ne wiyeni dakhirina seɓe naati keɓe hoyɓe wonata ɓe gonta ko hoyɓe kadi ɗum woni nodde kam mi noto on fima darabtu lima warada ida qala al abdu ya rabbi so tawi jiyaɗo Allah huccete Allah wi joomam qala Allahu labbayka ya abdi Allah wi mi notimama maccuɗam haha ndeke wadde noon eywa masalan Allah koko jaaboto du'aw tan kala du'aɗo koko jaabete faami ɗum woni noon in qulta qawluhu astajib lakum wa'ada bil ijabati sabu Allah elle o fodani kala jiyaɗo nodduɗomo ma o noto ɗum ɗum woni noon haajuji aduna e lahara fof mawɗi heen e mawɓe pamari heen fof holɗum ko rasulu sallallahu alayhi wa sallam la yas'ala ahadukum rabbahu hajatahu kullaha yo ñaago gooto e moɗon haaju mum yo ñaago Allah dendagal haaju makko fof hatta fi shisay na'lihi hayso kin hini paɗe makko idan kada asa taƴi yo ñaago Allah ma Allah lomtima Allah fewnan yo ñaago Allah tan Allah noon so tawi fodi jaabade ko jaaboto wo wa'aduhu la yatakhallaf ma annahu mushahid anna al insana qad yad'u wa la yastajaba lahu eden gandi neddo ne duwa wasa jaabanede ala o wi ala so neddo wi mo non biya bi anna du'a lahu surudun neddo meeda duwaade wasa jaabede duwa wadi ko sardeedi fa idha takhallafa ba'daha takhallafat al ijabatu minha so tawi duwa sardeedi duwa so tawi wodi en ko lutin sa duwi me jaabata ene hen iqbalul abdi bi kulliyati ala Allah ta'ala so tawi ara duwa an fof a huccita Allah waqtu du'a bi haythu la yahsulu fi qalbihi ghayra rabbih taw wana ta berne makko so wana Allah wa Allah yakuna li mafasidin ko duwoto ko taw bonande ala hen wa Allah yakuna fihi gadi atarahmin sumu duwo kadi taw ko tajata en dam ala hen wa Allah yasta'jilu bil ijabati taw kadi sumu duwo o wiyata yo jaabe jon tan wa an yakuna muqinan biha taw mo yanana du'a o ko jabado fa idha kana du'a bi hada surudi kana haqiqan bil ijabati so tawi dido sharɗiji tan badama du'a nden on du'a ko jabete fa amma an yu'ajjilaha lahu so tawi o wiyo du'a ya ma Allah welama so Allah welama non ya cina ɗon adda du'a o ko imma an yu'akhiraha so welama kadi on nemna du'a o fal ijabatu ala muradihi wana an no jidirdani kono jidirini koye muyani makko jabogol du'a won o hina idin falladi yanbaghi lil insani wa hanan neɗɗanke kay ko an yad'u Allah nde o noddata Allah ta'ala tawɗo o yufawidu lahu al amra o baylana Allah fiya ko fil ijabati ijabe walidha warada ma min rajulin yad'u Allah ta'ala ma anani de ala diyaado Allah mo ena nodda Allah bi du'a illa sujiba lahu sawana onote fa imma an yu'ajjila lahu fi dunya ma Allah yaci nana mo aduna he jabono mo holla mo jonjoni ko imma an yu'akhira lahu fil akhirati walla Allah o nemnana mo aw ma wiya وإما أن يكفر عنه من ذنوبه بقدر ما دعا ولا ستوي كو وانو e bakkat Allah ya fo mo fodde ko duwi ko ma lam yad'u bi ithmin aw qadiyati rahmi don do masalan non do duwake bakkat walla masalan do tajani endam so tawi ko tajgol endam non Allah jaboto aw yasta'jila walla o yacinaki yo jaabe jonjoni qalu ya rasulullah wa kayfa yasta'jil o wi holko woni neddo yacorto qala nelado wibe yaqulu da'awtu famastajaba li min de minuddi Allah kono jabaki ala Allah jabi مساندي الله جاور والدعاء من هذه الأمة والدعاء إنقل دولنول لما حكي عن كعب الأحبار قال أوديت هذه الأمة ولن الرسول صلى الله عليه وسلم ركام قدتك لم يعدهن أمة قبلهم أي لن القوتل قد يقول لن النلاد الله ركاكم إلا نبي سوانا النبي كان إذا أرسل نبي إلى له أنت شاهد على أمتك قال لن النبي نلاد ويهتك آمن سيد لن الماء الله نون
wi leñol nelaɗo litakunu shuhada ala nnas onon leñol nelaɗo ngol onon gonata seedeji e dow yimɓe ay ɗum ɓe dañi kadi garat annabako wa kana yuqalu linnabi kala annabi kadi nelanoɗo ene wiye laysa alayka fi dini min harajin alanama e diine he bakkar walla ɓittede wa qala taala li hadihi l umma allah hokki ngol ɗo leñol garat o wi wa ma jaala alaykum fi dini min haraj onon leñol nelaɗo allah mi waɗanani on e diine he ɓittede ay ɗum ɗo kadi ɓe dañi garat annabako wa kana yuqalu linnabi ud'uni astajib laka ay allah ni wiyanno annabi o noddanmi notoma allah wi ngol ɗo leñol ud'uni astajib lakum nodde kam mi noto ɓe dañita garat kadi annabako ɗum woni leñol nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam ene jogui garatuji tati e garatuji annabagal allahu akbar yo allah waɗe leñol makko bisimillahi kono allah sa anda alladi ko on jaala lakum leyla baɗanɗo on jamma li taskunu fihi beele oɗon pofto hen wannahara ñalama waɗa no mubsiran ene leeri beele on jeehi hen haajuji moon inna allaha allah noon la zu fadlin ko jombural alannasi yimɓe walakinna actara annasi e ko heewi yimɓe la skuna mantata allah gomdinani zalikum baɗanɗo nde gueɗe o allahu o wiyete allah rabbukum jommon o haaliqu kulli shay'in o woni tagowo kala hunde la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa sowona konko fa anna tufakuna holno pirditirɗon galimanago wonde ɗiɗo dalilaji dariɗi kadalika kani dey no ɓeɗo pirditirani ni yufaku lladina ni firlitinoɓen kanu laatinoɓe bi ayatillahi ayaji allah yajhaduna ene jedda hata anda allah allahu ko allah andadi on jaala lakumul arda baɗan ɗon leydi ndi qararan ko ñiɓirde wassamaa o waɗani asamana o bina an ko bilde wa sawwarakum o amni on fa ahsana suwarakum o moƴƴini mbadiji mon wa razaqakum arjigin on min at-tayyibati e ñaɓɓe belɗe baɗan ɗon nde gueɗe o de wiyete allah woni zalikum baɗan ɗo nde gueɗe o allahu o wi ata wiyete allah o rabbukum woni jommon fa tabarakallahu senade wodani allah rabbul alamina jeyɗo bini wal hayyu kanko woni gurɗo mo mayata la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa sowona kanko fad'uhu ndewemo kanko allah mukhlisina lahu oɗon laɓɓinanimo addina dewal alhamdulillahi dendagal jettoɗe godani allah rabbil alamina jeyɗo bini wal ma'na لما ورد عن ابن عباس من قال لا إله إلا الله فليقل على أثرها الحمد لله رب العالمين ويستوي أي لا إله إلا الله حقيني ويتو الله كي بي الحمد لله رب العالمين سبا الله دكو لما بيد لا إله إلا الله ونكركما ود يكتب سأتوي الله لنجري ما بيد لا إله إلا الله أن كدي روني هن الحمد لله رب العالمين دكو لما بيد لا إله إلا الله فهو إشارة إلى أن العبد لا يؤجر على الحمد ولا يعد به شكورا إلا إذا كان موحدا أواوا دنجي يتود الله نيا براجي أواوا بيد أجبي الله سوانا بيا لا إله إلا الله وأما الكافر ستبي وكافر نون فعمله يذهب هباء منثورا كل كافر كميرة يحتى على فائدة نفي ويتمل أنه مستأنف من كلامه تعالى تعليما لعباده وكيفية الحمد قل وي إني نهيت من هداما أنا أعبد الذين ندوان بين تدعون بين دوتن من دون الله كوانا الله لما جاءني البينات تمني أرنا أمد لله جنبوت باقو حتى الله من ربي أمراد إجوامم وأمرت جميرامي كيكو أن أسلم يوم جبي لنا لرب العالمين ونند جيد بند والذي كان كون وأن خلقكم تقوم من تراب ليل وتجب أمن بابا آدم من ثم من نطفة ونبي آدم بيتقدن تب ثم من علاقة تب تقا هدر dere summa caggal ɗum wonti neɗɗo summa yukhrijukum Allah woni jaltino won ɗiflan ko on cukolon to tawi o yaltini on oɗon woni cukolon summa yabqikum o hedda on ɗi tablugu ha keɓoyon asuddakum cagataku mon ha dañon duuɓi capantati ha dañon duuɓi capanɗe nayyi caggal ɗon summa litakunu shuyukhan son ɗiwti cuuɓi capanɗe nayyi duuɓi capanɗe joyyi hankandi gonton nayeɓe koy hankandi cagatagal gasi wa minkum ene moɗon man yutabaffa min qablu mo ene wale ko adine wonata mawɗo ko adine wonata sagata ko adine wonata nayejo Allah wi ane moɗon ene gona ɗon anani fa ala dhalika bikum Allah waɗirni hen wonande on wali ta'ishu bele nguron wali tablughu ha keɓoyon ajalan ladal musamman innagal ngal dottano ɗon ngal yettoɗon on saha mayon wala allakum bele jo onon ta'giluna onon paama dalillaji gotin paago hattan Allah bele gomɗi non wallazi kanko woni on yuhiyimo ene wurna wo yumitu wara fa idha qada amran so ñaawi hunde yowan ay fa inna ma yaqulu lahu wa hunde ne kon wontan fa yakunu tan hunde
hunde nde wat alam tara mbela yiyani ila alladhina fewde ben yujadiluna be enen be nyondira fi ayati llahi e qur'ana allah yawbe anna yusrafuna holna be pirdi sorte galimana alladhina kazzabu bil kitab ben be ganda ko fenni be qur'ana wa bima arsalna bihi e ko min neli e mu rusulana nelabe amen aywa masalan ko wayno gotiingol allah e masalan e ummital hono hefere be makka allah fa sawfa ya'lamuna be gandu lepte pennugol no wayata mabbe idil aglalu tumani lullude bada fi anaqi me daade mabbe so tawi lullude bada may daade mabbe wasalati du ceenuji bada may daade mabbe aywa ceenuji di nda kabbama juude kabbama koyde yusahabuna e be ndasire ceenuji di fil hamime jahannama so be ndasama hen summa fin nari koy jeygol yusjaruna be kubbete thumma qila lahum sabannama ton be biyene e waynete ayna ma kuntum tusrikuna wal qalatin don oron dendina min dunillahi ko wana allah man dewanno don ko wana allah ko to woni kaalu be jaabo allah be biya dallu be birnima annaga amin min janibe bal akini lam nakun nadu min qablu shay'an min datono ke min dewanno huude hay huude min dewano ko adino min meeda rewde haydara be ngona yettude kay ha قال تعالى إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم الله وي اون اكو ndewanu don fu hande kon hubbirtebe jahannam kadhalika ayna Allah majjini beedo fen ni yudillillahu alkafirin ni Allah majjini se hefere fof Allah wi be to daranga zalikum en mon lette bima kuntum ko laatin don to aduna tafarahuna odon belto fil ardi leydi bi ghayri alhaqi ko wana gonga yeddul ummita rewde jalani o bima kuntum e ko laatin don tamrahuna odon jaanyo e weltare Allah wi'be udkhulu abwaaba jahannama naate etasuji jahannama khalidina fiha ko an nyawana be ciasalto etasuji to fa bi isam bosna masaba tapporde al mutakabbirina be ganda ko mawnikini fasbir mun inna wa'dallahi fadara alla elektede be haqqun ko gon fa imma nuriyannaka fatawi min kullima ba'da alladhi yoga enden hunde na'iduhum de min podani be de so min kullima aw o wi de njiya ko hulbini so min kullima dum ngurnamma njiya ko hulbini aw natawaffayannaka walla so min barima ko adini min lettatabe fa ilayna ko fewde amen yurja'una min duttete min lettabe wala gar ko gonga arsalna wallahi min nali rusulan nalabe min qablika ko adino minhum enema be man qasasna alayka be min isani ma anlado o sallallahu alayhi wa sallam be min kalama hol kanyum wa minhum enema be kadi mallam naqsus alayka be min isanaki ma hen hay goto sabu Allah wi ama nari ujunnaji jetati annabi anani hen ujunnaji nayo ko bani israilen ujunnaji nayi heddibe ko yimbe hettagorde pecci dum ben Allah haalan dum en Qur'an wa ma kana li rasulin hananani nelado o sallallahu alaihi wasallam nelado e mabbe o hananani an yatiyane adra bi ayatin hawnide illa bi idnillahi sawana yamirore Allah ay gote mabbe wawa addude hunde sona Allah yamira li annahum abidun marbubuna de wonno ko be jiyaade non wana ko biimi jiyaado Allah jiyakoroni wana ay fa idha jaa amrullahi satawi yamirore Allah ari elef jippinede lefte heferebe udiya nyaawe hakkunde nelaabe be e fennube be bil haqqi e gonga wa khasira perta hunade ko ton al mubdiluna be ganda ko bonnunobe ben perta Allah sa anda alladhi ko on ja'ala lakumul an'ama badan don nemaraji no woni nay e be e baali e tarkabu minha wada hen ko baddi don ko minha ene majji kadi ta'kuluna ko nyaam ko on nyaama ene majji di baddi hedi nyaame ene majji ko nyaamede tan wala kum fiha ene woda nemaraji he manafi ona fooje ene hen ko ni bikkon kon jeeyon nyamon lebi din jeer nyamon ko sabdam biron nyamon Allah wi fofo wadde nemaraji fo nani hen Allah wi ene nemaraji ko waddete nyaame ene nemaraji ko waddataake kono no nyaame goyno be e baali baddataake gay non e gelodi ene badde ene nyaame Allahu akbar Allah wi kany wadi non Allah wi wadi non ko wadi tablughu bele kabirun alaiha e do nemaraji haajatan haajuji fi sudurikum gonde berde mon Allah wi baddo don gelodi tawdon jogi dimle teddude fayon leydele godde odon jaha ton wa alaiha koy nemaraji he so tawi odon jaha jeeri ko hen baddo don wa alal fulki koy laade so don jaha maayo tuhmaluna don don o yurikum Allah ne holla on ayatihi dalillaji ngotin paago hattan mum fa ayya ayatillahi hol fo e dalillaji ngotin paago hattan Allah tunkiruna di odon jedda hol ko jedda ton hen afalam yasiru bele be jahani kambe wiyobe wana gonga be bele be jahani fil ardi ilaydi fa yanzuru be ndara kayfa kana no latori aqibatul ladina wattande ben min qablihim adina be yebe jeewoy yebe paamali be jiya yimbe nan ton
may kanu ben latinoma akthara minhum ben burnobe masalan hewde wa asadda quwwatan ben burnobe sattude sembeji wa atharan fil ardi ben burnobe wawde irtude leydi hay so ko genare men de kay sa yi to ma taw wanobe me fiide non to ma taw burnobe me hewde jawdi nana genare ma taw dannobe me gandal nana genare ma taw burnobe me hewde dille nana genare ma taw burnobe wawde remde nana genare ko to bo wi nur yabba e dow mo hay yabbi tan ay wiyata isa jogi hakkille tan kay ma andu an kay Allah ne wodi faddo ni o ko wiete Allah burbe me tiide nana genare ha وأثارا في الأرض الذي فما أغنى عنهم أي كون نفاني بكم بيدو ما كانوا كبلاتنا يكسبون الباقي دول دي بن جوغي فالاني بن ماي على يبيدو ما ببامدين جبيدو ما بهيدر بكالتا الذي فلما جاءتهم رسلهم بالبينات لحجاج لأبدنا مبه مثلا نلابه مبه غدنا بالبينات حجاج بانغودي فريهو كم بهفره ببلتوري بما عندهم كوني مبه دو من العلم غندال ببلتي سبو جالكيد ابن جد tale be jala Allah wa haga bihim tippe mabbe ma kanu bihi kebelati e mum yastahzuna be jalkir kebelati no be jalkir ko dum tippe mabbe bana lefte be no ngaratade den garame be kalki falamma ra'aw ba'sana ndi be ji lefte amen qalu be ngone wiida amanna billahi min gongini Allah be ngone hande kaado hala wahdahu kanyum goto wa kafarna min jeddi kay bima kunna ko min la to bi mushrikina e min dewa ko wada Allah ko min jeddi dum Allah falan yakun fa imanuhum لا ساكن نفى بإيمانهم لا ساكن نفى بإيمانهم أي فلم يكن لا ساكن نن ينفعهم نفى بإيمانهم قول مبه قول لا ساكن نفى بده لما رأوا تمن بني بأسنا لفتامن فتوي لفت الله أبيار قوم دين الله نفى سنة الله دم أكو سنة الله التي نون قد خلت بنود في عباده إجياب مكم كلام لفت جيب يدو موسى من قوم دين لكن تنفنهم وخسر perti hunalika ton al kafiruna hefere tabayyana khusranuhum li kulli ahad wa hum khasirun yemi mustajada makkiyatun ayja ko tabande jeego metati bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah آمين الله أعلم بمراده به الله أني مويان مويدة كرباج تنزيل جيبوغول من الرحمن وبي جيبوغول أمة دي الله الرحيم أنني الرحمن كو الله مغاندا كو جورم تودو جورم مغاندا كو دوميدو أيوا جورم كومنو دندانغال جولبه كيفره غادونا غا الرحيم مغاندا كو جورم تودو جورم كيريدو دum ko julbe je dum ko laakhara kitabun wi ko deftere jippugol ummade Allah jippina ummade Allah kitabu ko deftere nde fussilat ene feññina ayatuhu ayaje mum ayaje de ko peññinaade qissaji ɗi ko peñɗi wa'zuji ɗi ko peñɗi deftere nde noon jippi qur'anan ko qur'ana arabiyan e demgal arab li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna be ene paama be ene ganda basiran qur'ana ene weltina eywa masalan wonande julɗo wa naziran kene jeertinowo wonande mo wona julɗo kono fa arada ɗurnima aksaruhum ko heewi e yimɓe ɓe la yasma'una nanata naɓɓe jabgol wa qalu ɓe mbiyani nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam sene wi'i ɓe kula Allah ɓe mbiya qulubuna ɓerɗe amen bi akkinnatin ene ngoni e omboɗe mimma tad'una ilayhi fewde ko noddoto min mum wa fi azanina noppi amen ni hede ene hen waqrun ko wiyete teddeni wa min baynina hakkunde amen wa baynika e hakkunde ma hijabun e mbi wirgal non don sabu en jiida diineji dum non fa'amal gollu e diine ma an Muhammadu innana minen amiluna minen ko min gollobe e diine amen wol wiide sobe kalnima ka hala jaabobe biyabe innama ana basharun mithlukum minkum bandiyanki yurumon yuha ilayya ene wahye fewde am annama ilahukum wonde dewetedo mon ilahun ko dewetedo wahidun goto fastaqimu ilayhi poccede fewde makko e gomdinde doftade wastaghfiruhu imsino demo o waylun kongol lepte ay walil mushrikina wodani heferebe alladhina ben la yutuna zakata be totata asakkeje ko hum kanyumen bil akhir al akhira hum kanyumen kafiruna ko yeddube wayli wodani be innama khussa man uz zakati sayu ko asakal wa qaranahu bil kufri anan bil akhirati
wata sinidiri wasde askude e kefara e yeddude lakhara li anna al mala akhruhu de wonno jawdi kanyum e ruhu jiidi yumma e baba jawdi fittanu jiidi yumma e baba fa idha badalahu al insan sanaddo hokki jawdi mum fi sabilillah kana dalil ala quwwatihi dum ko dalilu wonde ko cembudu wa sabati fi dini wa dalilu wonde ko tabiddo e dina qala ta'ala wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim fatu aya wa hadi وي أنني يثبتون أنفسهم أنني دي أيوة أبتبتين كوي ما بولذا كان صلى الله عليه وسلم ألف حديث الأهد جودنا دو الإسلام مبوياني نلاد أن واونا دوم بالإيمان بالمال ويتجود وركدوم وقاتل أبو بكر سيدنا أبو بكر نان دين الله صلى الله عليه وسلم ماي حبي مثلا سلينو تتود أسكام شغال ماي دين الله صلى الله عليه وسلم أولو آية إن هن تخويف وتهذير للمؤمنين من منع الزكاة أولو آية إن هل بين جولب إن رنتين جولب e salade waade tottude asakal wa tahdidun omo hirjina kari ala adaiha e tottude asakal fa qala ibnu abbas umul ladina la yaquluna la ilaha illa allah wiyama be tottata asakal ko ko be wi'ata la ilaha illa allah de wonno ko hiya zakatul anfusi kany woni asakal fittali wal ma'ana la yadhuruna anfusahum min ash-shirki bit tawhid ay goto anani de labbinta e hoore mum to bangi keferu so wana bit tawhid so wana o wi la ilaha illa allah so tawi wan non fala bari innal ladina amanu ben ganduda enen gongini Allah wa amilus salihati lutti golleji moƴƴi lahum ni walani be ajrun jubbi ghayru mamnunin di wana tajud kuliba innakum bele onon la takfuruna on jaddat billadhi on khalagal arda tagnodo leydi fi yawmayni e der balde didi tagi leydi e der balde didi anani alat e altine wa taj'aluna lahu odon badanamo andadan rendidi zalika badan don de gede o rabbul alamin woni jeydo binde wa ja'ala fiha o wade leydi he rawasiya ko wiyete pengbe enen biya masalan pantoyt enen biya kaaj ibnu abbas wi inna allaha khalaqa yawman fasammahu yawmal ahdi Allah inani o tagi nyalawma o indiri nyalawma o ko wiyete alat caggal dum o tagi nyalawma go thaniyan fasammahu al-ithnayn o tagi nyalawma dimmijo indi dum altine umma khalaqa salisan o tagi nyalawma tadi fasammahu sulasa o wi dum ko sulasa in nyalawma tabbiddo umma khalaqa rabi'an o tagi nyalawma betedo Allah ba fasammahu al-arbi'a wa nyalawma naybi umma khalaqa khamisan o tagi nyalawma joybido fasammahu al-khamis fa khalaqa al-arda yawma al-ahadi wa tagi leydi ni nyade altine e tagi leydi wa khalaqa al-jibala yawma al-thulatha kaaje taga ko nyande talat wa khalaqa mawadi al-anhari was-sajari wal-qura yawma al-arbi'a nokkuje do challi gonata e nokkuje de ledde fudata e nokkuje gure jogodo fadde taga ko nyande alal wa khalaqa ad-dayra wal-wuhusa was-siba wal-hawama wal-afat yawma al-khamis wa tagi masalan diwe e ponji e ngati e beyoji e musibaji ko ena rafiji en fo taga ko nyande al-khamis wa khalaqa al-insana yawma al-jumu'a wa tagi nedden ko nyande al-jumu'a wa faraga min al-khalqi wa gayni tagde tagore de يوم السبت هذا هو والصحيح هو كسل وقرمس عليه المفسر مفسر او كاين يتي مثلا وون وي بن فودي تagde tagona ko nyane asad kono o wi ko selli ko nyande alad aduna adu tagge o wi o tagi e dow leydi he rawasiya kay min fawqiha dum woni e dow leydi he wa baraka fiha wa hibbina leydi he barke o wayno dijji en gaweje en e masalan ani de endi wa qaddara o fecci fiha e leydi he aqwataha nguurne meje leydi ndi ko yimbe nyaamata e ko ponkon e ko fumante won nyaamata Allah fecci hen enen en nyaamata hudo kono nay men ne nyaama hudo anani kono hen saaji di tawta en di nyaama gawri kay enen kam en tawta anani fi arba'ati ayyamin ender balde nay woni nde Allah tagi sawa'an o wi potondirde lisa'ilina wonande be ena namdo na leydi tagira e ko woni mum so neddo namdi mamam biya ko balde nay so mastawa kanko Allah o faandi ila sama'i fewde asaman wa hiya asaman onon dukhanun ko curki ki ganduda ko bamtiki fa qala laha o wi'ani asaman walil ardi e leydi ndi ittiya ngare e muyande am kala ko woni mon gadde asaman o kala ko woni ma tellin woni ndiyam
eywa e barkeji gummotoɗe asaman ɗumi leydi ko woni e ma yo yaltu puɗi e ndiyam ɓuula jam yo yaltu eywa ɗaw an oɗon ɗofti gadde wa karahan oɗon aw karahan walla oɗon mbawna kalata diw asaman e leydi jaabi ɓe mbi atayna min gaddi ko woni amen ɗa ina komin ɗoftiɓe min porsaka faqada hunna Allah ñaawi asamanuji ɗi o waɗi sab asamawatin asamanuji jeeɗiɗi fi yawmayni e nder balɗe ɗiɗi woni alhamisa e aljuma wiyama wattande ñalawma o hedde takkusan battidiɗo ko ɗan baba adama taga battidiɗo takkusan o ɗum waɗi Cheikh Tidiane wiide so tawi takkusan heddima e nangue mudde fodde yo almu makko jooɗo gonen innude Allah ko nden baba adama tagano ɗum woni yama on kala ko ɗum wiɗa koko jaabete ɗum noon moƴƴi ko tawma eɗa woni ko moƴƴi wona beele aɗa daña moƴƴere ɗum tagi noon jiya babiraɓe keɓa jama gonen innude Allah ko gonɗo hen kam wiyetake wonani ko moƴƴima kam ɗum ɗo noon ɓiɓɓe haram ɓe mbi en goppu wahabiyankoɓe min goppani wiyama noon ñalawma foof e ñalawmaji ɗi o tagi asamane leydi ɗi kala hen ñalawma ko ujunere ñalawma ujunere hitande e ñalawmaji men ga ɗiɗon ñalawmaji kala hen ñalawma ko ujunere hitande e ɗiga ñalawmaji ko feeñi hen ko baba adama taga koye ñalawma mo asamanuji taga o kono noon ko khilaful mashhuri noon paama min anna bayna khalqi adama wa khalqiha ulufan min as-sinin won wiiɓe ko woni mashhur kam ewa men mbi ewa baba adama hakkunde mum e tagede asaman ko duuɓi ujunnaje wonno asamande tagade e nde baba adama tagade woɗɗodiri o ujiba bi anna al murada annahu khalaqa fi misli dhalika al yawmi kama taqulu wulida muhammad yawm al ithnain wa tuwfiya yawm al ithnain wana ana nelaɗo jibina ko ñande altine maayi ko ñande altine andi kay mayde nde e jibine nde woɗɗodiri seeɗa falmasur annal ayyama sittata ñalawmaji jeegom ɗi Allah fi sittata ayyamin ɗo wiyata ɗo ɗi bi qadri ayyami dunya ko fodde ñalawmaji aduna o qiila won wiɓe ala wona fodde ñalawmaji aduna ko kullu yawmin min ha bi qadri alfi sanatin kala hen ñalawma ko duuɓi ujunere min ayyami dunya namɗam no wiyete so wi ko abuli nodda total kalden ko ɓen fatakunu sittata ayyamin bi qadri sittata alaf sanatin afami faqada hunna o ñaawi asamanuji ɗi sab asamawatin ko asamanuji jeeɗiɗi fi yawmayni nder balɗe ɗiɗi wa awha fi kulli samain wahyi kala saman amraha yamirore mum wa zayyanna as-samaa min shudri asaman ad-dunya adanu aduna o bi masabiha e koode wa hifzan minen goni renoɓe asaman o min denimo zalika ɗum ɗo taqdiru woni koddirgol al azizi wolɗo e lammu al alimi gandu tago mum fa in a'radu so tawi heɓereɓe makka ɓe ɗurnima faqul wiɓe anzartukum mboɗo hulɓinira on sa'iga tan kaacali misla yeru sa'igati adin wa samuda yeru masalan anani de kaacali annabi huudu e annabi salihu yimɓe muɗum anani de yimɓe annabi huudu e yimɓe annabi salihu ɓen kalkanoma ko halki ɓen koko ɗum woni ko jogori halkude on son ndenaki is ja'atuhum rusulu tumane arno e maɓɓe nelaɓe min bayni aydihim to jeese maɓɓe wo min khalfihim ete caggal maɓɓe holko ɓen kaari ɓen mbiɓe Allah ta'budu hoto ndewe illa Allah sawana Allah qaalu ɓe jaabi ɓe mbi law sha'a rabbuna so joomi amen haajino la anzala ma jippinanno e amen malaikatan malaikaji fa inna minen bima ursiltum bihi e ko nela ɗon e mum e aaƴaare kafiruna ko min yedduɓe fa amma adun so tawi ko ngol ɗeluñol ɓe kam fastakbaru fil ardi ɓe mawnikinima e leydi ɓe gayril haqqi ko wona googa wa qaalu nde ɓe kulɓinira lepte ɓe gone fiitade becce ɓe mbi man asaddu minna quwwatan hol ɓurɗo min sattude sembe la ahadun hay goto ɓurani min doole nde Allah wi ɓe mami leptu on ɓe gone fiitade becce ɓe mbiya hol ɓurɗo min hewde doole ɓe gone waddini hen minen hol bawɗe amen hunde ɓe gone gubbade
sabu ɓe kolnori ko ahadun yaqla usakhrata al azimata min al jabal yaj'aluha yasha goto mabɓe ƴettata kaaƴe hono kaaƴeji jokeɗe ɗuggita ɗum rondo nawa galle mum waɗa hen ko wela waɗen cuulel hoɗa hen en ɗen ɓe mbi noon wadde ne mbay hewde doole ni ala ko neɗɗo wawi mabɓe Allah noon ne jaaboɓe Allah wi ɓeeɗayi awalam yaraw beele ɓe ganda anna allaha Allah alladhi on khalaqahum taqɗoɓe o kay huwa kañum kay asaddu minhum quwwatan o kay ɓuri sattude sen beele ɓe ganda keɓe tagaɓe Allah boni ɓe burko woni fuyɓe wa kanu ɓe laatima noon bi ayatina e kawniɗe mi yajhaduna keɓe yeddoɓe Allah wi fa arsalna min neli alayhim ɓe rihan hendu sarsaran ɓuumdu sattudu sawtu taw toɓo ala hen fi ayyamin ñalawmaji nahsatin ɗi ganda ko kiitan fi ayyamin nahsatin Allah yimi meɗenen ko linu zigahum beele min mennaɓe azaba lefte alkhisyi gacce il hayati dunia e gurnam aduna wala azabul akhira ay lefte l'akhira akhza ɓuuri sattude comme kamɓe la yunsaruna ɓe kaɗetake ɗen wa amma amutu so tawi ko ngol ɗoleñol Allah wi fa hadaynahum min peññineni no ɓe laawol peewal fastahabbu kono kamɓe ɓe cuɓi al ama ngumdam fastahabbul ama ɓe cuɓi ngumdam ɓe cuɓi keferu alal huda e dow limanaɓe Allah wi fa akhadathum nangiɓe sa'iqatul adabi ha cangol lefte alhuuni ɗe ganda ko koynoje bima kanu sabu koɓe laatino yaksibuna ɓe paggito wa najjayna min dandi hen alladina no ɓen amanu ɓe ganda ko hulɓe Allah gonɗi mbawe wa kanu laati yettaguna ne kuli Allah wadhkur jangto yawma yuhsharu ñalawma mo rendina a'da'ullahi anɓe Allah ɓe ñalawma ɓe ndendina ilan naari fewde jeygol ɗum kamɓe yuzauna eɓe cogge hatta ida ma ja'u ha so ɓe jettima jeygol ngol hade maɓɓe nadde sahida alayhim seedo e dow maɓɓe sam'uhum nanɗe maɓɓe ɗe ɓe nanirannoɗe wa abasarum e gite maɓɓe ɗe ɓe jirannoɗe o juluduhum e guri maɓɓe ɗi ɗen ɗin ceedo e mabɓe bima kanu koɓe laatino yamaluna ɓe ngol aha holko woni sababu o Allah tagay guri he tagay ɗi juuɗe he tagay masalan dendagal gueɗe ɗe foof ha ene kaala woni saha woni sababu o wi waɗino ñalawma goto rasulu sallllahu alayhi wa sallam ene wonde sahabam to wone jalde fa qala atadruna mimma adhaku oɗon gandi ko jalanmi qulna allahu wa rasuluhu a'lamu min bi Allah ene la no ɓuuri andude قالوا قال أوي جلم مكو من مخاطبة العبد ربه قال تقول مچود الله يجوم فيقول مچود ونيد يا ربي مچود ونيد وچرين لا يوم القيامة مچود ونيد يا ربي جومم ألم تجرني من الظلم ملا أدندان ما يتوانينغ فيقول الله آها كي بلا قال كم كجيار الله فيقول يا فإني لا أجيز اليوم على نفسي إلا شاهدا مني هند على من mi dangnude e dow amine seedo e am so wana taw koye am jeeya taw ko terɗam ɗe fay ɓuuɗo Allah wi bisimillahi kafa be nafsika yawma alayka hasiban yonima hande ewa hoorema kasbowo o bil kiramil katibina kiina nani de ewa windoɓe albarara aleykum aleyka shuhudan malaikaji ɗi ganda ko bindoji ɗi jonima hande seedotoɓe ɓe ceeɗoɗoma on sa fa yuktamu ala fihi hunuk ko takke wuyuqalu wiyeli arkanihi jokli makko ɗi in ɗiqi kaale fatan ɗigu jokɗiɗi kaala bi amali golle makko summa yukhalli baynahu wa baynaha o woppide hakkude makko e fittani makko fa yaqulu o wona wiide buudan lakin suhuqan goɗɗal de fa an kunna kuntu an unadilu ɓe gona wiiɗi ko ni wonno ko ni gondirno ɗen juuɗe ko ni gondirno ɗen koyɗe ko ni gondirno ɗen hunde hen foof taga hen kone haalka juuɗe kaala ko memno koyɗe kaala ɗe jaano huno ko haala ko haalno noppi kaala ko keɗino gite kaala ko jiino farji kañum Allah taga hen luuɓo ngol kañumne kadi haalta wiya kañum jinino jina o ɗum addanta farji o haaltude jina o farji o wiya min o luuɓa so luuɓi tan yimɓe ganda wonde haaɗi jinino ndo weeji wona وقالوا بمبيان لجلودهم غوري مبدي دي غناي حالde غوري دي مبي غوري دي لما شهدتم علينا هلكو تشيدور دو امن قالوا غوري دي جابو بيبه ان دغنا الله حالني منكو الله الذي اون الله ان دغ كل شيء كالنو وكله وهو خلقكم كنكو وني تانودon اول مره darwande lawol wa ilayhi go fewde makko turja'una dutterdon anani aha non
qila huwa min kalamil juludi yama ko guridi kaali wa qila huwa min kalamillahi ta'ala aha yama dum ko haala Allah ni كالذي بعده وموقعه قريب مما قبله بأن القادر على إنشائكم كتند فدود أنو ابتداء توهي قوت نمتنان وإعادتكم بعد الموت أحياء قادر ودوانا بيمي دوتغول فيدمو دوتغول أن شغال مايد غورتون أن كاي قادر على إنداغ جلودكم أن كاي سميو غوري من كالن باي حال وآدائكم تردمون وما كنتم أن لا تنوك تستترون أرون no an yadde badaton ko boninde on cuudanoki an on miijonoki an yashada alaykum samukum en jogori seedade mon nande monde ne batta ko bonde de miijono ma noppi ma ceedo e dow ma dare miijono du ka watta wala abasarukum on miijonoki gite mon ne jogori seedo yaade mon wala juludukum on miijonoki guri mon dini jogori seedo yaade mon li annakum la tu'minu bil basi sabu on jabani ummital walakin ko woni wanantum on cikkino sahande cuudodon de odon bada ko boni cikandon anna Allah wande Allah la ya'lamu kathiran Allah anda ko heebi mimma ta'maluna ko golloto wa zalikum aydum mon zannukum jikke mon mo jikkudono alladhi on zanantum bi rabbikum cikkudon to jommon o ardakum odo jikke halki on sikkude wande Allah anda e mon ko heebi do don jikke on jikke bondo halki on won wa zalikum zannukum dum mon jikke mon alladhi on jikke zanantum mo jikkudon bi rabbikum to jommon o jikkede ardakum odo halki on fa asbahatum battindon min al khasirin koy pertube fa in yasbiru sebe muni aywa ay leftede fannaru mahwallahum ko jeygol tan woni masalan tapparde mabbe wa in yasta'tibu sebe dabbi beldan fama hu wanani kambe min al mu'tabina aywa ko be weldetebe ko be welatebe ko be mbara dow ko dow mun ko hay goto welatake be wa qayyadna lahum min cabobini wanande be burana asaydeneji fa zayyanu lahum saydeneji cudeni be ma bayna aydihim ko woni yeso mabbe to bange rewde belade e rewde gede aduna wa ma khalfahum e ko woni yeso mabbe e ko woni caggal mabbe wonde kongudi mabbe bonni e mbi ummital ala hasbore ala wa haqa alayhimul qawl wadde mabbe kongol letto ko Allah wi no wodi ma hebbin jahannama yimbe jinne gol kongol jojje mabbe aha Busayri gorko wete non o wi so tawi Allah muyeni maccudo bonande ujida lahu iqwanu su'in Allah tongana mo masalan aywa o tongane masalan musiddo bondo o burana usu'in e cindodido bondo aywa musibbe bonbe e sindodibe bonbe yahmilunahu ala al mukhalafati ene biyamo yo wad gere bonde wayadunahu ilayha e be noddamo yo wad gere bonde so tawi Allah muyeni jiyaado mum ko boni heewi wurtude dum ko yimbe bonbe gonda e mudum ene jarri bodum ene bidu yo wad ko boni ene bidu ومن ذلك الشيطان سيدان هن وأصاب منه كل بند هن النفس كفتان فتان وندم وبئس القرين يدعوه اليوم إلى ما فيه الهلاك عند فتان ندما يورك غدا هلكار ان ونن ما هن ويسعد عليه غدا جنگ يوم القيامة درو يسال وفان ونو وإذا أراد الله بعبد خيرا ستبي الله مويني مچدum mojere kayyara lahu qurana khairin Allah tanganamo cindo dido mo ganduda ko cindo dido mojjo e wa ya'inunahu ene ballamo ala daate doftade Allah wa yahmilunahu alayhi en kirjinamo yo war ko mojji wa yad'unahu ilayha en noddamo yo war gade mojje wa fil hadisi rasul sallallahu alayhi wa sallam o wi idha arada Allah bi abdin sharran satawi Allah moyeni maccudo mum bonande kayyara lahu Allah tongana mo qabla mawtihi ko adi mayde makko shaydanan saydan Allah nyawana mo saydan o wande hen fala yara hasanan illa qabbahu kala ko moji so yi o bonnat aha do ma yasa makko bonat wala qabihan uyata ko boni illa hasanahu indahu sawana saydan mojjina namo kala ko moji kala ko boni saydan mojjina namo kala ko boni saydan bonnana mo wa an Aisha radhiyallahu anha qalat idha arada Allah bil wali satawi Allah muyeni lamdo khairan ja'ala lahu wazira sidqin Allah wadanamo ay wa batula mojjo gongdudo innati zakarahu so wonko yejjiti siftinamo ko in zakara anahu so tawi wonko ko siftori wallamo wa idha arada ghayra dhalika so Allah muyeni mako wana dum ja'ala lahu waziru su'in Allah wadanamo batula bondo wa innati lam yuzakkihu so yejjiti siftinta
namuni wa idh zakara lam yu'inhu so tawi o siftiri wallata wa an abu hurairah qala rasulullah ma ba'atha Allahu min nabiyyin Allah meedani nalde annabi wala istakhrafa min khalifatin Allah lumtinani hay khalifa goto illa kanat lahu bidanatan so wana o jogo sehil nderido ta'muruhu bil ma'ruf ina yamira mako moƴƴi wa tahudduhu alayha an hirjinamo yo gollu o bidanatu anani de e sehil nderido bondo ta'muruhu bisu sarri ina yamira yo gollu ko boni wa tahudduhu alayhi ina hirjinamo yo gollu ko moƴƴi wal ma'sumu non dena do ko man asamahu Allahumma alla reeni ko on tan reena yo alla reena watta do woni wa haqqa alayhimul qawlu o wi joddeniɓe konngol lefte fi umamin e dendagal leƴƴi gara halata ɓennunoɗi kalkanoma min qablihim ko adinaɓe minal jinni so banggue jinneji wal insi to yimɓe innahum ɓen kay kanu latinoma khasirina ko pertuɓe wa qala alladhina kafaru hefereɓe so nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne janga ɓe mbiya la tasma'u li hadha alqur'ani oto kene ɗe o qur'ana walghaw fihi ngulle e kaaca so nelaɗo ne janga tan ɓe gone wullude ko nela haɓa daƴƴa ɓe gone hasidade ɓe mbaɗa walgaw fihi Allah boni ɓe gone hasideji a faami walgaw fihi ngulle belle allakum taglibuna beele oɗon poola so ngulli joni joni o daƴƴa kamɓe gone wullude beele nelaɗo Allah ne daƴƴa Allah bonni ɓe Allah wi fala nuziqanna mamin menu alladhina nab'an kafaru yadduɓe azaban la shadidan cattuɗe wala najziyannahum mamin jobbe aswa alladhi ko ɓuri bonde e nden hunde kanu nde ɓe laatino yamalu ɓe golla mamin jobbe jobdi golle ɗe ɓe golli ɗe wal ma'ana annal mustahzi'ina bi rasulillahi jalkitoɓe nelaɗo Allah yujazuna maɓe joɓe bi aqbahi jaza'in ko ɓuri bonde e jobdi a'malihim golle maɓɓe wa fi hadhihi al-ayati wa'idun o wi oɗo aya non ko sappore li kulli man yaf'alu al-laghda fi hali qira'ati al-qur'an kala mo ene haala so qur'an ne jange onon batton hen saaji ni so mawlude wala ɓe janga ga ɓe nyumboga ɓe biya portable ma ala hol sonori gonɗo hen o gona e haalde taw won jango qur'ana ɓe ɗo oɗo aya jippima e makko kanko badɗo non o yashwisu alal qari sabu omo wawi ewa masalan sohlinde jango o wa yakhludu alayhi fa innahu haramun bi ijma'i ɗum kam paama en harmi kam ijma' illam yaksidi ibdalan nafi bil qur'ani tawde kanko gullowo o faaditaaki hen bonnidde nafoore qur'ana tawi ko ɗum anani karahatan fihi taw anje qur'ana pour tawi wona ɗum o fanti ene harmi wa illa so tawi o fanti ko anje qur'ana ko qur'ana hoto jange saka yimɓe naftoro o wa kafiru on ko kefer sa nani wiyete waɗi ko harmi kono mbaɗa toon ni oɗon jiɗi qur'ana oɗon jiɗi qur'ana jange kono qur'ana wona jange taw ɗum ñumbo ɓene kaala gane kala yimɓe janngude o wi ɗum kam ne harmi kam ijma ene harmi kam wa amma noon tawi paandiɗa hen ko jangde nde kay ko hoto nafi yimɓe ɓe hoto yimɓe nana hen ha naftoro hoto qur'ana jangge hen hade nanede tawi ko ɗum woni faanditade ma an kam a waɗi ko harmi ɗum kam ka keferɗo sa yiɗi ƴeewoya kestitina diina ma Allah wi zalika ɗeɗo lepte cattuɗe e ndeɗo bonande nde Allah jogori yobdeɓe ɗum ɗo jaza'u woni jobdi a'da illahi anɓe Allah annaru ko jeygol jobdi anɓe Allah annaru ko jeygol lahum fiha ene woni ɓe jeygol he darul khuldi galle casal toon ɓe ñiɓata jaza'an Allah wi ɗum ko jobdi bima kanu sabu ko ɓe laatino bi ayatina e qur'ana amen yajhaduna ɓe jedda wa qala alladhina kafaru so hefere ɓe naati jeygol to nder jeygol to ɓe kaala ɓe mbiya rabbana joomi amen arina hollu min Allah dayni ɓen ɗiɗo adallana ɓe ganduɗa ko majjinnoɓe min minal jinni e jinneji wal insa yimɓe to banggue jinneji ko iblis adi wofde Allah e aduna kala malaikaji e julɓe e foof aduna e lahara fof adi wofde Allah ko iblis neɗɗo o ko qabila adi warde hoore aduna fof ko qabila kamɓe seɓe naati jeygol ha paari ɓe mbiya arinalladeyni hollu min ɓen ɗiɗo adallana majjinnoɓe min minal jinni e jinneji wal insa yimɓe naj'al beele min mbaɗa naj'al huma beele min mbaɗa ɓe tahta aqdamina less koyɗe amin min jaɓɓa e dow maɓɓe liyakuna beele ɓe laato minal asfalina koye ɓurɓe waɗede less ɓurɓe sattude lepte beele ɓe jeeye hen min daro e dow maɓɓe e Allah hollu min ɓe min daro e dow maɓɓe mawɗo de wona ni o foti wadde min mawɗo de foti ko teddinede
innal ladina satawi ko ben qaluɓe enen mbiya rabbuna joomi amen kay allahu ka allah yoɓe noon ɓe humastaqamu dutti kadi pocci ndewi allah aha mbi ko allah qirri dutti kadi jaɓi allah nder e boowal fof ene golla jamiroje allah ene goɗɗito kada allah ene nduumi e ɗum ha maydari famide ene nduumi e ɗum ha maydari allah wi tatanazzalu alayhim ene jippine e mabɓe almalaikatu malaikaji seɓe maaya ene jippo e mabɓe malaikaji holko malaikaji ɗi jipporto allah takhafu malaikaji ɗi mbiyaɓe oto kule wala tahzanu oto cuna ɗe caggal mon so on maayi rewɓe mon e ɓiɓɓe mon hoto cuna ɗe hen fa nahanu nakhlufukum fihi minen goni lomtotoɓe hen wa abshiru allah wiyaɓe ɗemgal malaika beltore ɗe bil jannati aljanna allatino on kuntum molati ɗon tuaduna oɗon podanano nahanu minen awliyaukum minen goni wondiɓe mon fil hayati dunia e gurdam aduna minen ndenanno on e aduna fil akhirati l'akhara min gonda e moɗon ha naton aljanna wala kum ne wooda noon fi ha to aljanna ma tastahika ene woode ɗum anfusukum pittali mon wala kum ne wooda ɗon kadi fi ha e aljanna ma taddauna kala kala on ngoode oɗon ɗaɓɓa e nan toon kadi allah wi ɗum nusulan ko arsigi min ghafurin ummarade jafatoɗo rahimin jurmotoɗo sa anda on noon ko allah wona eyyo wa man ahsanu qawlan hala ɓurɗo moƴƴude konngol kay mimman daa ila llahi o on nodduɗo fewde allah wa amila salih rutti golli golle moƴƴe ɓurɗo on moƴƴude konngol ne woodi nodduɗo fule allah golli kadi ko moƴƴi o kay hono mum ala ay oɗo jippi o wi ɗiɗo li anna da'ina ila allahi ta'ala aqsamun noddoɓe fewde allah ko pecce mbaɗi fa minhum da'una ila allahi bitawhid ene hen noddiroɓe e yimɓe fewde allah ko wayno tawhid ko wayno ash'ari en maturidi en ko wayno ɓen ɗon ma anani maturidi ko wayno maturidi en aywa ash'ari en ash'ari woni joom tawhid gonɗo ibnu asir o onne ko noddowo fewde allah wa man tabi'ahuma ila yawmil qiyamati e kala dewɗo e mabɓe ha tan daro badɗo hono ko mbaɗi ko o fi'ilan ene hen kadi noddiroɓe fewde Allah to bange golle kal mujahidina ko ene felloɓe jihadi wa minhum ene mabɓe kadi adda'ina ila Allah bil ahkami shar'iyyati ene hen kadi noddiroɓe fewde Allah nyaawoje sharia kal a'immati al arba'a ko ene Abu Hanifa al-Imam Malik e wa Shafi'i e Ahmad Hanbal ko ene ɓeɗo nayi e ko nande mabɓe wa man ala qadamihim e kala gonɗo e fella mabɓe wa minhum anani wa minhum mudda'una ene mabɓe kadi noddoɓe ila Allah ta'ala bi zawalil hujubil ka'inati ala qulubil mushahadati Allahul ghuyub o wi ene mabɓe ɓe ganduɗa ene itta wirngalloji gonɗi e nder ɓerɗe ha jomum watta sa seedade Allah woni yettinoɓe Allah ɓe bi haysu yakunu da'iman fi hadratillahi neɗɗo wirngal ngo socce kala ɗo jooɗi taw koye hadara Allah woni laysa fi qalbihi siwahu ala e ɓerde makko ko wona Allah ko wayno Junaydi wa adara bihi ko wayno Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e Junaydi en e ko nande mabɓe fof ɓe goni ahlul haqiqati wa minhum ene noddoɓe fewde Allah kadi bil a'lami bi ada'il fara'id andinde masalan farillaji ko wayno muazzinina ko wayno noddinoɓe ɓen ko hen jeeya salam noddinoɓe a faami ɓenne ko noddoɓe fewde Allah noddinoɓe ko noddoɓe fewde Allah wa hadhihi al-aqsamu majmu'atun fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo pecce fof ene ndendina ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko goto omo jogui fof ay mutafarriqatun fi ashabihi e sahaba mo noon ene serda hen ɓe ko noddinoɓe tan ɓe ko felloɓe jihadi tan ɓe ko jangguinoɓe tan ɓe ko ɗum ɗo ɓe ko ɗum ɗo man tagarat minhum eggi e sahabaɓe ila min ba'dihim a atte wonɓe caggal ɓe wa hakaza ila yawmil qiyamati nyalawma danga daro ko ni tan sabu rasul sallallahu alaihi wasallam anani wila tazalu da'ifatu min ummati zahirina ala al-haqq serata feddana leñolame en ko feñbe gonga la yadurruhum man khalafahum anani de lorlatabe o lundido be hatta yati amrullah ha yamirore Allah ara hum ala zalika ta'ibu goniri ni Allahu akbar
wi sanani imtasala amru o wi sanani amila salihan ko imtasala amra rabbih ta umari midi yamirore jom makko wajatana banawahi umarenti kale Allah wa haythu kana da'iyan ila Allah ma attisafi bil amali salih so tawi noddo fewde Allah en sifori gollude golle majje kana qawluhu maqbulan ala sa kongol makko jabete mana so tawi an noddo fewde Allah ka moƴƴo sa noddi yimbe moƴƴere ngara hen o asiru fil qulubi dum battina e berde wana wa amma man kana bi khilafi dhalika ada wala ko welma abi yo yimbe kudal fala yakunu qawluhu maqbulan o kongol mu jabetaki wala yu'assaru battinta fil qulubi wala tanbaghi suhbatu o do cerno wondude mum dagaki wondataki goppe قال عارف لا تسب من لا ينهدك حاله وبي عارف بالله قوتو وي hoto wondina mo ganda sa yiido a hulata Allah wala yadulluka ala Allah maqaluhu mo ganda so tawi haalanima e wo kongol mudum tindintama fewde Allah to wonde mudum wa qala ba'dhum yoga e sere be bi atanihin nasa wala tantahi a hada yimbe woppata an ko boni matatal hagal qawm holde keptorda yimbe ya luka ya an jaso a holne jogoda heftade yimbe wa ya hajara sanni ehe ma hayre welnore ima tastayi a hersata tusannil hadida wala taqdaw ada welna jamde te ana tajata belna labi tajira kono hayre so faama tawni taja an gayne neddo baajo ton mo hulani Allah way kono hayre waye jamdi ada welna jamdi yo taj kono ana tajata فمن لم يؤثر كلامه في نفسه فلا يؤثر في غيره كلام حالم باتناني هورم on wawa battinde god qala ba'dhum ya ayyuha al-rajul ma gorko al-muallimu ghayrahu jangino goddo mo wana kanyum alla li nafsika kana za ta'lim ko hadi jangina horema ibda bi nafsika adara horema fanhiha had horema de an ghayha ga bewremu fa idan tahasu fitanu ma ahati anhu gamu fa anta hakimun ka nyenyu anani fa hunaka yusma'u ma taqulu satawi awaji muharama ha huli Allah kala ko kaldana ne o yustafa safrare bil qawli kongol minka ummadema wa yanfa'u anani de nafa at-ta'lim gandingol la tanha an khalqin wat had yimbe be wadde wata ati mislahu bada hono ko kaddabe ko fara jare sangadal yar sangar arun alayka dum de ko gaccema idha fa'alta sawadi dum ko arun adibun ko gacce mawdede o bil jumlati fa da'watu ila Allah o woni haqiqa o noddugol fewde Allah la tanfa'u illa min qalbin nasihin wawa gabde so wana e berde lamde wa adamu da'ina ila Allah ta'ala ko buri mawnude e noddobe fewde Allah al awliya ko waliyabe al musrikuna be ganda ko nannobe yimbe laabi alladhina nabiyana yuwassiluna al khalqa ila dariqil haqqi ben ndewna tagore nde e lawol gonga o mawjuduna ben ko wodobe tan fi kulli zamanin kala zamanu e be ngodi ghayra annahu min anni ghayra annahu la yattabi'u bihim hay goto wawa yide be hay goto wawa andude wala ya'rifuhum illa man lahadahu Allah ta'ala so wana mu Allah lekki wonande bi fadlihi budal mum kama qala ba'd al arifina yogay waliyabe Allah bi al awliya'u ara'isam mukhadara waliyabe Allah ko yumba yobaybe be ganda ko huddabe wala yara ara'isu al mujrimuna wadde bandiji bawa yidi jobajo wana nafa'ana Allah bihim ajma'in yo Allah hokka nafaal mabbe kambe fof kambe jiyabe Allah bonjudde ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال وي إنني من المسلمين كوي جبلي بنجام بيرنون أو كألا برد مجد ولا أنا أقول سبب إن جنين لهم كون بي مثلا أن دي دو تشيكا لهم ساجي دو بني الله بي الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ولا تستوي الحسنة وي فتندير تان جبدي مجره ولا السيئة جبدي بناندي جبدي مجره كي فتندير تان فتا idfa Allah wi dunir jikku bonɗo billati e on jikku hi ahsanu ɓurɗo moƴƴude jikku bonɗo dunir ɗum jikku moƴƴo an kay haade ka moƴƴo ton moƴƴu oto wi wonde eywa kaari ko moƴƴo an tawa moƴƴani saɗa haalta moƴƴere neɗɗo a waɗa feere an moƴƴa feere moƴƴa tan nimtin ko waɗa ko sohla gaɗa haalta kaari de ko ni way an wa noon tan dunir jikku ma moƴƴo jikku bonɗo فإذا الذي ستوي ندين هونde baynaka wa baynahu فإذا الذي ستوي هون on mo ganduɗa baynaka hakkunde ma wa bayna hakkunde mum adabatun gangu neɗɗo mo ganduɗa hakkunde ma e mum gangu nan ɗon jaggirmo ko annahu waliyun hamimun jaggirmo ko ñallam ɓero non jaggirɗa giɗo ma ñallam ɓero ma ni sa jaggirimo noon tan on natta habde abi Musa yidama
ko gañoma ala e ma haaju baccu ha jamma tan cowa wutte mbasin moƴƴo neldama galle makko tawa Samba tinani Demba tinani walla ƴeewa sac maruɗama jaaɗo tan neldama walla kawri itta 10 000 tottama son kawri subaka janggo taw salminta saɗiɗi neɗɗo yinma wona piggal ñawdirta saɗiɗi neɗɗo yinma mbaɗata ko wawana waɗande hoore makko ɗum mbaɗantamo kanko o yiɗi ko maaya an sa fini dokkama 10 000 o yiɗa pina o yiɗa tina o yiɗa pina o yiɗa tina haade noon a tinani o yiɗa pina sa hawre makko itti 10 000 tottamo son kawri tan Abibou jaam ñalli o salmino makko salminano maydu sa yimo assalamu aleykum yawro tan paya e makko tottamo jogo tan ɗala e juuɗe he 10 000 o wiyatma ko ɗum woni so waɗini ko ɗum woni tan de o deƴat de tan ɓenna oto haalde makko ni ɓenni tan o yaha walla janaɗo yanana tan oɗo janggo alhaali dépasse onen tiiɗi seeɗa ko ñamete ala e fawri he tan ƴeewa sac maaro tan ɗacca ha jamma mbiya kande namanam galle kaari en so yettima noon butta so arti gueƴo tawi ɗon sac o artirtade son kawri subakane kay on calmude sa salmi a wimo jam waali ko yawun mbaɗa an selli galle waɗi koɗa selli mi yi golle a jarama yo Allah moƴƴat sa waɗi noon golngol tan ara toon kono nan neɗɗo yiɗama kadi sa fini abi kadi haado yiɗama yo mettumo kaldi seeɗa nawama gendarmerie a ɓeydi gañ neɗɗo yiɗama kay wona haade mbiɗa o yiɗama mbiɗa ko jaas an kay moƴƴo haada o yiɗama kanko bonɗo mbiɗa an kam won moƴƴo woni fa ida alladi so tawi ko on mo ganduɗa baynaka hakkude ma wa baynahu hakkude mum ene ɗon adawatun gañgu jaggirmo ka annahu elle kanko waliyun ko giɗo hamimu ñallamɓero jaggirmo no giɗo ma ñallamɓero ma ni jaggirmo no hono jaggirmo ko gañoma jaggirmo ko giɗo ma kono wama yulaqaha rokketake oɗo jikku moƴƴo illa alladina sabaru so wona ɓen ɓe ganduɗa ko muñ wama yulaqaha hokketake o jikku moƴƴo illa zu hazzin so wona joom gueɗal azimin mangal on tan daƴata ɗum neɗɗo ƴettoma tan dokka ɗum sac maaro heɓani de kewɗa ko pottude pelente ɗi ndeke noon ha fulare mbi so babba yeɓɓima yeɓɓitima onon fof kon bamɗi de sa ɗiɗi wonde wasde wonde babba kay so yeɓɓima ana salata yeɓɓitade mbasa nandude o wanma ko boni mbaɗama ko boni ɗum onon poti wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun so tawi pirlitima mina seyɗani ummorade seyɗani nazghun pirlitgol jikkuma moƴƴo o seyɗani ƴorɓima mo anne no fatantuma haɗa rewe o tan rewa o yiɗama no fatantuma annene so seyɗani wimo noon Allah yi fasta'id billahi so waɗima ko metti tan a fuɗɗima wiide aɗa laawo tan miijo ko seyɗani moloɗo Allah fasta'id billahi moolo Allah o wi ɓaɓɓu yo Allah reene e worode seyɗani ene jeeya noon e jumlaji waswasati hi cok jogingol seyɗani alghadabu tikkude sa tikkira seyɗani naate ma mo seyɗani naatan tikkata fa innahu rubbama yahmiluhu ala irtikabi manhiyin sabu so tawi a tikki tan sa renaki tikkere nde gollinte ko ganduɗa ko Allah hanno kala nde tikkanɗa neɗɗo tan so ɓooyi a waɗata makko ko Allah hanno ma waɗa fa ida hasala endahu so tawi joni an Allah wallima ka moƴƴo gonnoɗa seyɗane naatema a fuɗɗima lawade oyi fal yadfa'uhu bi isti'adatin yo riwir ɗum moolagol wi a'udhu billahi minash shaitani so wi a'udhu billahi fa in lam yazil so iwani fal yadfa'uhu bis sukuni tawi ko o wonno koye lawade koye harguitade o wonno yo wi a'udhu billahi min so tawi o ronkiri yo deej so deeƴi o ronki yo gas summa bil julusi in kana qa'ima tawi ko darnoɗo yo jooɗo so jooɗima o ronki yo seyɗani yaha joni mo laawi seeɗa bil idi ƴaayi o lelo in kana jaali so tawi ko jooɗinoɗo won
فإن لم يزل سول لي مكان إيوان ذهب من المكان الذي هو به أي نكو دو وندو يتفتو فاي نكو غوتان سيدان يا سالاي متان على داري مول الله نجود sa moli walla ndada ronki tan jod sa jodi ma ronki yatan lela sa leli ma ronki yatan ummu sa ummi ma dirta on nokku payano ko tan sedan woppe ngada ande ma fami de ni de o wiyen digir sedan wa min innahu say Allah huwa as-sami'u kanko woni nanowo kombude al-alimu gandudo golle wa min ayatihi en jiya e kawnide Allah ko wana Allah paama dum wana Allah allaydu jamma wana Allah ko hawnide wanna haru nyalawma wana Allah wasamsu nange wana Allah wal qamaru lewru wana Allah de gel fo wana Allah dum non la tasjudu li shams ko tujene nange wala lil qamari war tujene lewru wasjudu so don tujene lillahi Allah allazi on khalaqahunna tagdo de gel ay tagdo nange tagi lewru tagi nyalawma tagi jamma o woni Allah sar sujjan war tujene nange war tujene lewru war tujene nyalawma war tujene jamma war tujene neddo Allah tujjante wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum so tawi on laatima kay iyahu kanko don ta'buduna nde woton tay ko Allah goto nde woton ko tujine so wana kañum Allah wi fa in istakbaru sa halani bi tujjan Allah goto be mawni kinima falladhina bi'an kam inda rabbika wan eta joome be malaikaji bi'an kam yusabbihuna bi'an kam en tubihina lahu wanande Allah bil-layli jamma wan nahari e nyalawma wa hum kanyman la yasamuna chaftata wa min ayatihi en jaa e kawnide Allah sarunki andude annaka taral arda ada ndara leydi khashi'atan ene yori leydi ndi nani wi kos ay pudi lala hen Allah wi jeew fa idha anzalna so tawi min jippini alayha e mayri almaa ndiyam jaa'i tazzab ndi dilla kayri leydi ndi wayno buutan ni wara baddu woni ndi feto kayri leydi ndi Allah wi jeew wana leydi ndi yorata ha boy ndiyam tello e mayri ndi feto pudi jalta Allah wi innal ladhi ahyaha ay o do gurtindo ndi leydi o la muhil mawta o wurtinta mayde sarunki andu Allah ko o woni Allah jarani kada jeewoya ga wala ga def jewta leydi gas innahu o Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katal innal ladhina yulhiduna ben be ene onya fi ayatina e qur'ana amen ene penna be la yakhfawna alaina be bawa suudade min ko min yobbe afa man yulqa fin nari yati on mo ganduda ko jogordo weddede e jeygol mbele odo khayrun o buri mojjude walla ala am accuni man yati am walla man yati aminan jogorda arde ene hooli yawmal qiyamati nyalawma daranga garowo Allah nyade daranga ene hooli natata jeygol mbele o buri mojjude walla ko jogordo bayde wedde e jeygol buri mojjude wadde imalu ma shitum kala ko beldo bade i'malu ma shi'tum ko weli on fo golle gardo no hooli nyande yawmal qiyamati on kam ko koolido tan jogodo weddede jeygol ne on feeru mum bana wadde i'malu ma shi'tum kala ko weli on golle innahu alla bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyo innal ladhina kafaru woni tahdid woni hulbinde لما في الحديث حديث القدسي وبي فلو ترك جميع الخلق عبادته لم ينقص من ملكه شيء حيث تقول لي ففني ودي غريب بي هاي غوتو ريوا الله هاندي هاي هون اسرائيل ديوال الله هاي هون اسرائيل لام الله هاي باي كون هاي غور سلاكين aduna o mum das kala ko tagano ko pop mbala feeto mbi hande min juulata min ko tan min dewata Allah dum usata e laamu Allah e dara Allah
سبوبي أنكو الله لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملك شيئا onon tagore nde adiiɓe on ɓe gila baba adama ha jogorɓe wattindade on ɓe yimɓe mon e jinneji mon onon fof on goni e ɓernde wotere onon fof goni kefere onon fof ko ɓernde wotere kefero goni onon fof ɓernde mon goni fajireɓe on goni hefereɓe no comme neɗɗo goto no wonirta kefere ni aduna o fof so woni hefereɓe hono noon ma nagasa zalika min mulki shay'an hay hunde usra e laama me jiɗo fof mbaɗe son jaɓi Allah ala ko ɓeyte e laamam son caliman ala ko usra e laamam jiɗo fof imaluma situ bere mbaɗe inna alladhina kafaru bizikri ɓen ɓe ganduɗa ko fen yedduɓe qur'ana lamma ja'ahum tumande qur'ana o are mabɓe Allah wi mamin joɓɓe ɗi mamin joɓɓe wa innahu sabu qur'ana la kitabun ko deftere azizun nde ganduɗa ko hattinde la yatihi lbaɗiɗu fenade arata e mayre min bayni yadayhi ɗo yeeso mayre wala min khalfihi wona caggal mayre ko fennata nde ala ko adi defte gadiɗe fennani nde defte jogorɗe arde fennatake tanzilun kayre deftere nde ne jippina min hakimin ko ummorade e ñeñuɗo hamidun jettaɗo on ko Allah ma yuqalu laka an nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam a wiyatake illa ma qad qila lirrusuli so wona ko wiyano ɗum nelaɓe min qablika adinoɓe ma ko annabaɓe adinoɓe mbiyano ko ɗum tan mbiyataɗa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli so wona ko wiyano ɗum nelaɓe min qablika ko adinoɓe marhaba yomela zu maghfiratin ko jom kafrangal wonande julɓe o zu iqabin ko jom leftugol lepte alimin ɗe ganduɗa ko musɗe wonande hefereɓe Allah wi walaw ja'alnahu so min mbaɗino qur'ana o qur'anan ko qur'ana ajamiyan e ɗemgal engle walla ɗemgal wolof min yo ko wona arab tan so qur'ana jippima e joola no pamirta laqalu makkana be ma mbiyanno nden makkanaɓe maɓe mbiyanno lawla fussilat ayatuhu holko haɗi feññine ayaje qur'ana ɗe amin paama min nanata e ko joola nela amen no min nanita haala joola ma makkanaɓe mbi noon o wi qur'ana so jippino koye ɗemgal joola ma makkanaɓe mbi lawla fussilat ayatuhu pourquoi qur'ana o feññintake hatta nafahama hamin paama ɗum a ajamiyun mbele qur'ana taw ko engele wa arabine annabi mo ganda ko arabe annabi ko arabe qur'ana taw ko anglais min bawa nandi ɗum qur'ana il faut tello e ɗemgal arab o wi ko ɗum addani Allah wi ko ɗum addani ɗum addude qur'ana o e ɗemgal arab mbele hujja wasa wadde so non kiɗum so neli kaalowo anglais tan ɓe mbiyata ko annabi ko arabe qur'ana ko anglais ɗum wona lawla wol wiɓe huwa qur'ana o lilladina ko wonande ɓen amanu qur'ana o lilladina wonande ɓen amanu ɓe ganda enen gomnini Allah qur'ana o hudan ko peewal wonandeɓe wa shifa'un ko cellal wonande masalan ñawnoɓe to bange majjere qur'ana o ko cellal mumen a faami walladina la yu'minuna ɓe ganda jogorani gonɗinde ɓe kam en kam fi adanihim woni noppi men waqrun ko wiyete teddeni nanata qur'an o huwa qur'ana o alayhim e mabɓe aman ko gumdam ɓe paamata Allah wi ulaika ɓeeɗo yunadawna ɓeeɗo goni ɓe ene nodde min makanin ummade nokku ba'idin goɗɗuɗo ay saɗa haalde mabɓe way kono noddude neɗɗo goɗɗuɗo ni faamata ko kalata neɗɗo goɗɗuɗo sa ewni mum en nana ولقد آتينا والله من دكين موسى الكتاب تفتره فاختلف فيه لورا دفتره بينغونغني بيبني القرآن ولولا كلمة سبقت سنة ونا كونغول غدينغول من ربك أمراد إجوم إنهم نيد لبت إنهم نيد حسبور ونند تقوجي هادن غدرو اللي ويلا قدي بينهم ما نياوي حقنا ما بيعدونه كبلوريكو وإنهم كم بفن بالقرآن لفي شك إبسك منه القرآن مريب
muribin jandinowo sikkitare man amila salihan mo golli ko moƴƴi fali nafsihi gollani ko hoore mum wa man asaa kala mo bonni fa alayha lor o koye mum artata wa ma rabbuka siforaki joome bi dhallamin ko toñowo lil abidi wonande jiyaɓe Allah toñata hay goto la yadlimu mithqala dharratin anani sadaqallahu al azim fatiha salatul fatiha